weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to belendendi to cuuja to ganki to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyyena wuuro moolo to seyyena gababi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to dar salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou tijane alpha mamadou siliba to moderne ha to galle makko galle samasa to killinkara kayɗe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ma en kaali jillu fedde yiɗɓe fedde yummum almuɓe jillino kay nder leydi Mauritanie toon to likseba gorgol ha to mbay kala to leydi Mauritanie ha joni ma en kaali jillu Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi ndi ɗamini wadde kay ñande jeetati ha sappo e ɗiɗi lewru janvier e nder région de gorgol to leydi Mauritanie ha joni ujunnaje 431 tonne maaro ko ballal leydi Japon faade ɓesgu leydi Mauritanie to leydi Sénégal ma en kaal kay e kulma en kaal kay holko saabi lelgol kay ko fate golle magol hôpital régional mo Wourossogui to leydi Mali gouverneur mo région de Sikaso o waɗi erago faade dendagal ɓen wujjananoɓe kay dabeje woni kolce jiitama e juuɗe ruggiyankoɓe to leydi Guinée Amadou Wouriba no gonnoɗo kay hoore jagode e saaha laamu transition o waɗama reconduit o wiyama yo jokku kay gardigo jagorɗe leydi ndi to leydi Niger ko jangu kay wat boniɓe waɗi e poste police mo asa Maka fodde kay sappo e ɗiɗo neɗɗo mbasi hen pittali men kedde Afrique ma jaaha jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi Iran to leydi Espagne to Corée du Nord to leydi Russie bisimilla mone ketki hotodirte joni pren patiren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adunire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa gandu bindi laaɓade leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciiral wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji e ɓalli musoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji yawrewɓe wonduɓe kista fibrome de gam site rewɓe ɗon koɓe sowade dartoraɓe sattoraɓe dewle ustoraɓe ndewago kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawran ɓen worɓe ustoraɓe gorago fiɗaɓe wonduɓe prostate jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo so ɗam maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo yawran ɓe wonduɓe prostate e wonduɓe estomac kala e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hewɓe noddi mbaɗi audioji mbaɗi vidéo ji kollori tigui rafiji kewɗi jambitanno guila kay wonnoɓe paralysie tuggornoɓe bekiji e oɗo ustornoɓe gorago e jippinoɓe leecce kala e oɗo saaha joni yiitima koye men hano hannirta ni ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne tawi oɗo saaha to Paris laamuɗo ko leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko a yiiɗi hebde ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko numéro makko appel ko numéro WhatsApp kadi mbatta ko 00336 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Dagana e to Rosso Mauritanie kala tawi sehil makko minene makko wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 536 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mbi ni kono wiye ceerno Abdoulaye numéro mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawi to Nouakchott ene tawe ɗon ɓiyi ko on numéro mo mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konne wiɗo sanne mbadden dando faade makko tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yito hen hoore muɗuma
gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗen goni e talata nogas jeeɗiɗi lewru siilo woni janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi habruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie noon tawi fedde tawi ko fedde yummuma almuɓe gardugol sohna Aminata Guissé fedde nde noon fodinnoma kay hitande hikka nde maɓe mbaɗa jilluji mabɓe kay e nder gendi Mauritanie ɗina jilluji noon ɓe puɗirnoɗi kay e ɗina jilluji noon tawi kadi ɓe jofino ko guure ɗiɗi e nder leydi Mauritanie woni to Likseyba gorgol ha toona to Mbahe kala to Likseyba gorgol noon mbiyen tigui ɗina jilluji noon laatima tigui ñande nogas e tati lewru janvier ndu gonɗen ɗo ko nden tigui délégation ngaji ɗi e gadgadaso ɗi kay ummide to leydi Mauritanie e ummoriɓe to leydi Sénégal kala ko toon tigui ɓe mbawi fottude to kay haydi to kahedi noon nden ɓe gaari ha to tufde kahaydi ɗo ko ɗon tigui ɓe tawi musidɗo men Ba Samba Diombolo kay tawi ko Ba Samba Diombolo tawi ko bambaɗo kay cosaan ɓe tawi tigui ne jabɓiɓe ene waɗi dendagal formalité ji ɗi kala caggal ɗum noon ɓe mbawi yettade galle mum to gam heblade ko toon tigui ɓe tawi koɗugu ɓangu fayida no fewi guila e mbaragu ha e café e atuji kala ne mbaɗa ɗon caggal ɗum noon ɓe mbawi yettoyade galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamma Siley Ba to toon to galle makko Moderna to kayidi ceerno jaɓɓimamaɓe toon holliri hen weltare mum mawde no fewi kay e ngal ɗo jaɓɓal tawi kadi ko jaɓɓal islam ko jaɓɓal kadi yidde ɓamtude e Qouranul Karim e yidde wallude almuɓe ceerno teddiniɓe toon waɗi toon mbaragu ɓangu fayida no fewi kadi fijirde jaleɗe kay beelamma heɓama hen caggal on ɗum noon on aljuma kay sanga juulal tusbara Allah caggal juulal tusbara ko nden tigui délégation ngaji ɗi mbawi yaɓande toon to Likseyba gorgol to Likseyba gorgol noon caggal worɓeɓe jalti juma tawa tigui ko worɓeɓe kala ne daari ene paadi kay délégation to yesso galle Ibrahima Saydou Kane ɓe jaɓɓorama toon noon jimi almuɓe kay tawi ko jimi kay baddi fayida no fewi e bismago dendagal ardiɓe diine ardiɓe aada wuuro ngo kala mbawi bismadeɓe toon to galle Ibrahima Saydou Kane ko ɗon tigui bottaji ɗe gotta arjuji ɗi jara tufumeje mbaɗa caggal ɗum noon yimɓe poof
mofti seeɗa ko ɗon tigui délégation yaɓani galle ceerno Cissé Sy to duɗala ceerno Siyela gam yettinde ballal guilay leece kay ha e comci e paɗe tawi ko ballal ngal fedde yummum almuɓe addani ɓen almuɓe janggoɓe ngal ɗon duɗal en tawi ɗon khalifaɓe diine wuuro ngo e khalifaɓe aada e ardiɓe galle o kala mawɓe galle kamɓe foof ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi e ngal ɗo jaɓɓugal e ngal ɗo teddugal kay gam yidde wallude almuɓe janggoɓe Qouranul Karim dow inde mawɗo galle o noon hono ceerno Amassi ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi ɓe jetti ɓe jarni dendagal fedde yummum almuɓe kala arɓe ɓe garani kala e tawtere kamɓe foof ɓe kolliri hen weltare mabɓe no fewi ɓe duwnima fedde de caggal ɗum noon délégation waltoy tigui koto galle babaɓe galle dow to galle babaɓe dow to tigui woni to ɓe mbaloyi kay ɓe ñande ɗum noon ko ñande aljuma subaka aseta o noon caggal nde ɓe kacciti ko ɗon délégation ummi toon to lycée ba gorgol ɓe jaɓani ko toon to Mbahe ɓe jetti Mbahe noon caggal nde ɓe tardi seeɗa to Kaheydi ɓe mbawi yettade to Mbahe sanga juulal tigui takkusan ɓe juuli takkusan ko toon to ñaabina caggal ɗum noon ɓe mbawi yettade galle ceerno Dar ko goto kadi jeeyaɗo e fedde yummum almuɓe tawi kadi kañumne ko jeeyaɗo e fedde nde ko jangguinowo Qouranul Karim ko joom duɗal mawgal no fewi fedde nde noon wawi yettade duɗal ngal yettima galle o juurima khalifa o salmodiri e salminide tigui almuɓeɓe caggal ɗum noon ko ɗon tigui ɓe mbawi tawdirde e maire commune o bismiɓe hen toon to virage noon ñaabina faade Mbahe kay tawi délégation tawi tigui ko motoji e motoji Jakarta e motoji yindeli goɗɗi e pucci kala ne cinka ha jooɗi ne gaari jaɓɓade on délégation ko on ɓiɗi noon mbawi tigui 12 délégation fedde yummum almuɓe ha naati toon to wuuro Mbahe noon natirde wuuro ngo to juma mawɗo ka wuuro ko wuuro ngo ko ɗon tigui ɓe mbawi tawde dendagal ɓesgu Mbahe naɓe kala ene jalti rewɓe ne mbaɗi lasal ene daari banggue worɓe ne mbaɗi lasal ene daari banggue khalifaɓe diine khalifaɓe aada wuuro ngo kala ene jalti jaɓɓade oɗon délégation caggal nde ɓe jaɓɓiriɓe jimdi tawi ko almuɓe Qouranul jimdi almuɓe kay e wondude janggugol Qouranul Karim ko ɗon tigui délégation ngaji ɗi mbawi joƴƴinede toon to galle jatigue mabɓe to galle docteur Amadou Guissé tawi kadi tawa tigui ko galle o ne fewnani waɗa caleji e tribune kala délégation wawi bismede hen joƴƴinama toon e tawtorede kadi maire commune o ɗum noon kay ko hollirde hen kamɓe kala ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi ɓe bismima hoɓɓeɓe caggal ɗum noon Sar Abdoulaye Sarr ƴetti toon konngol gam hollirde kay holko woni fandare koyngal fedde nde holko woni kadi koyɗe amen toon to Mbahe ɗum noon kay yimɓe foof kolliri hen weltare mawde no fewi fedde yummum almuɓe noon ene ƴetta ene jarna kay dendagal bandiraɓe kala guila kay wannoɓe hen jawdi mumen guila e halisaji ha adduɓe balle mumen kala ha waɗo mission wawi yettade hano hannirta ni fedde yummum almuɓe noon e gardagol sokhna Aminata Guissé Sar Abdoulaye Sarr eɓe jetta eɓe jarna dendagal ɓesguji dendagal ɓesgu guure ɗe ɓe jettiɗe kala ko wayno kay musidɗo men Ba Samba Diombolo ko wayno ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba ko wayno ceerno Mama Sy to Mbahe ko wayno ceerno Dat toon to ñaabina ko wayno maire commune o ñaabina e ko wayno ceerno Yaya Dia e fedde yiɗɓe ceerno Yaya Dia no ndidono toon to Mbahe wondude e jeunesse Mbahe rewɓe Mbahe e pelle dendagal pelle wuuro ngo kala e jeunesse o kala eɗon jette ɓe jettoon ɓe jarnoon e teddugal kay ngal teddinɗume e jaab tampere moon kayde tampuɗon gam jaɓɓade e tigui e bismade ɓeɗo hoɓɓe tawi ko délégation timmuɗo délégation fedde yummum almuɓe wiye tan on teddiniɓe yo Allah teddi noon ko alda e ɓurdi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hono madame Houda Mintou Ba ko jagogal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde ko fate réforme systéme éducatif o waɗi inauguré altine hanki o no gasi jeegom lewru janvier nder Nouakchott nokkuji kewɗi no fewi tawi ko keesi ɗina garɗuɗi jaaduɗi e jamanu tawi ɗina nokkuji noon ɗi jowiti ko cetala bitegal IPN woni institut pédagogique national ne tawe majji noon ne tawe hen noon bibliothèque mawɗo no fewi tawi ko 2 étages mawɗo sanne e nder on bibliothèque noon en tawe hen emo mari fodde kene ɓuura temedere ujunere deftere wondude magasin aji wondude entrepôt ji woni paabi mawɗi no fewi woni fandare laamu ngu noon e oɗo saaha kay ko yidde kay ko dublude ko yidde kay e duuɓi paaɗi kay ko ɓeydude hattani
kay institut o beela kay ene wawa rokkirde kala hitande kene ɓuura ujunna kene ɓuura million ngaji ɗiɗi deftere e nder école aji tawateɗi nder jokli leydi he kala noon ɗum foof noon ko yidde kay ɗum noon ko yidde mabɓe kay ko ɓeydude jangde kay wonande ɓen élevage janggoɓe kay nder leydi he ha tengti taweteɓe nder Nouakchott tawi e kala saaha jiɗɗo deftere kay ne wawi arde toon to institut to wawa luɓade ɗen defte kay nawa janggoya so gayni kadi wawa artirde ɗeɗon defte e nder oɗon bibliothèque hono gardiɗo bibliothèque o biteɗo Ahmed Wula Abdoula Kader ina udditi kay dami mum faade dendagal ɓesgu murtannaɓe kala no ndiɗono tawi alda e faltore alda e heedago kay e oɗon bibliothèque hono no holiri kay directeur général bibliothèque o biteɗo Cheikh Mouada Sidi Abdallahi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mouhtar Wul Ndiaye ko hoore jagorɗe laamu leydi Mauritanie omo holliri kay wonde laamu ngu nana darino doole mum ponno kay haɓade kay ko wiyete autosuffisance e domaine ndema kay beele tigui leydi ndi ene wawana hoore mum ko fate ndema kala kay ko heɓete e remru ha leydi ndi wawana hoore mum natta jiggoyade caggal leydi o wi noon wonde rafi walla saaha covid 19 o findini no fewi kay Mauritanie naɓe ene foti findine kadi dendagal ɓesguji leyɗele kala ha wawa tigui wawande koye mumen to banggue fannu remru kay natta jiggoyade o wi noon wonde leydi Mauritanie kay ene mari gueɗe kewɗe no fewi ko wayno kay tawi ko bawɗe kay haɓade ha leydi ndi seera ha laaɓa ko wiyete autosuffisance to banggue ndema saabu kay o holliri wonde leydi Mauritanie o holliri leydi ndi kay ene mari ndiyam ene mari kadi ene jogui leyɗele jaaƴe guilay waloji e jeeri kala leydi ndi kadi ene jogui nangue ene jogui kadi sagataɓe dariɓe e leydi wawɓe remde ɗum noon o yiyani kala holko haɗata leydi ndi ƴellitade ha no hannirta ni e fannu ndema o haali ɗum noon koye saaha kay o jokko saaha kay darino tigui yesso sarɗeji koɓe mbiyata grand oral o holliranno ko fati bilan laamu ngu hitande 2025 ko laamu ngu golli e eɓɓoje laamu ngu jogini leydi ndi kay ɗo e 2026 hitande 2026 o wi noon wonde oɗo saaha kay leydi ndi kay wawani hoore mum to fannu kay maaro ko fati rema maaro leydi ndi wawani hoore mum saabu oɗo saaha joni ko ɓuuri hewde kay walla yogga e maaroji ñamateɗi nder leydi he ko maaroji ndemeteɗi hen hano hannirtini o holliri kadi laamu ngu waɗi tabal leydi ndi waɗi tabal manggal no fewi to banggue remru ndemde ligguimaji o wi noon wonde hitande kay ɗo e hitande walla ɗo e duuɓi ɗiɗi ma leydi ndi wattu kay wat tabal manggal no fewi waɗa ko wiyete autosuffisance ha kay wawa ummade ko wiyete autosuffisance to fate ndemru basalle e to ndemru pomme de terre kala ha leydi ndi wawa tigui remde kene wawa jogade leydi ndi ha koɓe mbawa yeeyude caggal leydi kala ko ɗum woni fandare laamu ngu ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen laamu leydi Mauritanie heeɓi ballal maaro hewko no fewi ummorade e laamu leydi Japon ko altine hanki o 26 lewru janvier ballal ngal yetti e juuɗe laamu leydi Mauritanie maaro ko noon yettima to dépôt ji mabɓe tawateɗi to legal tujinina e nder Nouakchott e tawtorede commissaire à la sécurité alimentaire biteɗo Mintou Khatri wondude ambassadeur joɗaniɗo leydi Japon e nder leydi Mauritanie hono biyeteɗo Ushida Hiroyuki maaro ko noon maaro yetti ko noon e juuɗe laamu leydi Mauritanie koko ujunnaje 431 tonnes woni 4331 tonnes tawi kay maaro ko noon tawi noon ko Mauritanie kay ɓe balli maaro ko noon kono Mauritanie ha ɓuuri heege e nder leydi he hono commissaire à la sécurité alimentaire o ono biyeteɗo Mintou Khatri o holliri tigui e nder discours makko wonde koɗo maaro kay makko waw yeeyede ko yeeyete ko vente aux enchères publique haalis keɓaɗo hen o wawa tigui waɗede financé ko fati projet ji taw ko projet ji badduɗe joom battoji gartam joguiɗi gartam wonande ɓesguji leydi ndi ha tengti noon e ɓuurɓe miskinede e nder jokuli leydi he kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Bouya ko wula Cheikh Mohamed Vadel ko député ko lundiyanke taskaɗo no fewi e nder suudu saɗiji leydi Mauritanie o holliri ñande aset ɓinnuɗo yeeso hoore jagorɗe garnoɗo kay holliri
hollirde bilan laamu ngu waɗi hitande 2025 e ɓooje laamu ngu jogi ni leydi ndi hitande 2026 wonde kay o holliri kay wonde e nder ɗiɗon duuɓi o holliri nder ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi kay laamu leydi Mauritanie ñamlima milliard uji kewɗi no fewi tawi ko haalisa dollar milliard kewɗi no fewi dollar kono de o holliri ɗeɗon ñamale gaddade kay haydara hay ndiga ala ko ɓeydi kay ko fate gonka leydi Mauritanie ala foof ko yiya ko ɓeydi e nder leydi he caggal kay ɗiɗo milliard uji kewɗi tawi ko haalisa dollar ñamla o holliri noon ɗum ɗo tan ne tengtina wonde ɗen koppereje ñamleteɗe natoje nder leydi he haydara hen ala ko rewnete lawol hollirde wonde ko mbuñari woni ko hutorte e nder leydi he haali ɗum noon ko nder suudu sarɗeji tawi kadi ko yesso hoore jagode woni premier ministre Moukhtar Wula Ndiaye ha joni ko gueɗɗi Mauritanie keɗoɗen gendarmerie nationale halfinaɓe ko fate nden ka e kissal Nouakchott ɓe koliri tigui woni ɓe koliri tigui wonde kay ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi on réseau noon ko saga nogas e tato sagata dartonoɓe hutorade ko fate drogue e nder ɓen nogas e tato sagata nangaɓe noon hen goto ko gendarmerie gendarme tawi kadi ko officier towɗo no fewi saabu ko tawi ko martaba towɗo woni ko officier gendarme wondude agent de police goto wondude rewɓe jeegomen tawi nder fedde tawi ko nogas e tato neɗɗo kamɓe kala noon e ɗo saaha joni eɓena nangaɓe udda enquête o ne jokki e mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate commerce et tourisme o holliri wonde e nder hitande 2025 mayne nde e nder région de Nouakchott tan ɓe mbaɗi toon o holliri tonde yimɓe makko e mbaɗi bindetima fodde ujunnaje jeeɗiɗi e temedde joyyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi infraction woni 7579 infraction e nder leydi e nder Nouakchott ɓe teeɓima kadi woni ɓe mbaɗi saisi ujunere e temedde jeegom e nogas jeeɗiɗi toon tawi ko marchandise uji ɗi ndewnaka lawol foof noon koye mbadi kay rende e wallude ɓeena wiyeteɓe les consommateurs so tawi koyene région ngaji leydi kine région ngaji nder leydi he keddiɗi ɗi o holliri tigui wonde région de Guidimaga kañum heedi yesso kay to banque kewgol ɗina infraction saabu région de Seydi Baɓe Guidimaga ko on goto région ɓe mbawi windetade temedde joyyi capantati e goho infraction rewi hen ko région de Trarza to noon ko temedde ɗiɗi e capantati e jeegom infraction woni ko windata e nder jeeheji e nder jeehe Trarza ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar on konko Mohamed Cheikh Ould Ghazouani kañum woni hoorejo gendi Mauritanie ina tijja tigui jillu makko tawi ko jillu makko kay jillu makko tawi ko jillu waɗata kay visite e nder région de Gorgola guna jillu noon tijja tigui ñande jeetati ha sappo e ɗiɗi ñande jeetati ngo fuɗɗoto ha ñande sappo e ɗiɗi lewru février darotodu ndu ko jillu noon gollal ko jillu kadi mbadi kayɗi o heewi wadde e nder région ngaji leydi ɗi caggal nde o wanno jillu makko o yettinoma to hoddela Chargui ko toon o fuɗɗorno ngun jillu o waɗino toon noon koye ngun jillu o wanno toon to hoddela Chargui wonno tigui koye lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyya jillu ngu noon e nder région de Gorgol o fuɗɗorto ɗum tigui koye to Kayhaydi kañum woni capital régional de Gorgol ma o yetto to noon département ji e guure kewɗe no fewi gam nguna jillu noon ko ɗum saabi kay dirtinagol ko fate tirgo tabalde e pilgolle fula jooma wuuro toon to lycée ba Gorgol tawi ko kan Abdoulwahab Yero Baba Kane fonno fiilede ngolɗon leyfol sababu ɗo jillu hoorejo leydi ndi noon ɗum ɗon on woni kay dirtinama ha ɗo e yesso ɗum noon hawrat tigui ko caggal korka sabune teska kay caggal jillu hoorejo leydi ndi ɓoyata ko lewru korka ɗum noon ko caggal lewru korka kay ɓe ɗamini wadde ngoɗon tirgu tabalde fonnogo wadde ñande jeeɗiɗi lewru février dartinado dartoon ndu dirtinama ɗo noon ha e yesso ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen leydi Sénégal ene tawe sunnare mawde no fewi guila e ɓen noon tawi ko jouɓe série ji woni tigui waɗoɓe théâtre uji film ji série ji ha tigui e ɓen yeɓoɓe série ji kala ɗum noon ko guila altine hanki o jaltugol aduna actrice kay dowɗo no fewi biyetenoɗo Halima Gadji noon kañum noon ko dowlunoɗo fewi dowluɗo sanne e nder film ji série ɗi ha tenti noon e nder série kay moɓe mbiyata ɗon kadi o joui ko rôle to ɓe mbiyata
la maîtresse d'un homme marié o dowli hen no feewi o yalti aduna noon ko altine hanki o to Paris lamorgo wala fendo ko jillu noon o wonno to jillu tan o wonno toon to leydi France ko toon hoti e joomi ko kay ko toon yalti aduna altine hanki o don hakki o toon e winde e o toon tigi e dara bindande makko noon tawama hen tigi omo winduno windande nden windande noon omo wi kay kala jiddomo kay kala nyande dani o yalti aduna yo tinno yo juulanmo darde ɗiɗi ñaago yaafomo ñaagonomo kadi Allah nde Allah yaafotomo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ne facca sunnare dendagal ɓesgu makko kala nde Allah yurmotomo yaafomo haramal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha toon to Wourossogui chantier ko fate mahagolo hôpital régional mo Wourossogui on chantier noon tawi ko mahagolo chantier on chantier noon ko mawɗo no fewi saabu ko hôpital niveau 2 ko kañum tigui woni ko eɓɓore ƴettanone madi toon oɗon hôpital golle ɗe noon tardino fewi saabu kay ɓe kalduno kay kene gasa ha laaɓa golle ɗe ko nder lebbi sappo e jeetati ɗum noon ko caggal nde o didino noon ko hitande 2021 e oɗo saaha noon chantier o kay ɓeydima tigui ɓeydi ɓe kolliri oɗo saaha joni ɓeydi dartinde oɗon chantier kay koye bras de fer kay woni juridique woni tigui pooɗe ndure woni hakkude laamu ngu hogni hakkude laamu ngu e société biteɗo entreprise biteɗo Ellipse kalfinanoɗo golle ɗe hono holliri Déthié Fall kañum woni ministre des infrastructures leydi Sénégal bannoɗo jillu mum toon to Wourossogui o wi noon tardini golle ɗe kay ko lural kay gongal hakkude laamu ngu e hakkude laamu leydi Sénégal e entreprise Ellipse tawi kadi ko ɗi tigui ɓe kolliri e oɗo saaha joni noon ɗen golle koko mbaɗa mise en demeure saabu kay wasdemo hormade normuji ɓe kalduno ko fade mahgola oɗon hôpital holliri noon haala ka e oɗo saaha joni yettima toon to yettima tigui e juuɗe justice on noon woni tigui koye traitement dossier o wona ko justice gayna e on dossier kay nde golle ɗe mbawa ɓamtude hano hannirta ni o holliri wonde ko ɗum ɓeydi tardinde golle ɗe ko fate mahgola oɗon hôpital tawi ko niveau 2 toon to Ziguinchor ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen gendarmerie nationale nana jokki kay golle mum e darde mum haɓade kala ko faadi e trafic drogue e nder jokuli leydi he kala koye ndin baadi noon brigade territorial mo hayre law ɓe teɓima altine hanki o nogas jeegoma lewru janvier 2026 sanga 5 heures du matin ɓe teɓima réseau mawɗo no fewi tawi ko dartonoɓe wadde trafic drogue ɓe teɓima hen sagataɓe tato noon kamɓe tato kala koɓe Sénégal naaɓe ɓe jonno tigui koye werla mabɓe mo hinde Peugeot 407 ɓe tawrama noon e drogue kewɗe no fewi ɓe tawrama eɓe cuuɗi e nder ɓe tawama kay eɓe cuuɗi drogue o e nder jamde woni tigui aliment de bétail ko nder hen ɓe mbawi moftude 14 paquet drogue hen paquet kala ko kilo ko 1 kilo drogue pesata on paami 14 kilo drogue ɗum woni ko tawa e mabɓe drogue o noon kamɓe drogue o e auto Peugeot kamɓe kala noon ɓe waɗama saisi e oɗo saaha joni laamu ngu fawi hen juuɗe enquête udditoyi hen gendarmerie noon ene eri kay dendagal population no didori noon nde wallataɓe kay ndeɗo haare nde wonno wulango jamma ɗaldatake e goto kala kay neɗɗo jiyaɗo kay ko fati waɗa trafic drogue walla tumaɗo gueɗe baɗi noon ɓe dokkiri numéro mabɓe numéro vert o numéro noon hayso tawi ala crédit aɗa wawi noddudeɓe e oɗon numéro o ko 123 walla mbaɗa 800 00 20 20 ko numéro uji vert ɗeɓe dokkiri kay kala bawɗo tidɗo gueɗe baɗe ni nde wawata jokkodirde mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen leegal bitegal Sing ngal Kaolack ne tawe sunare mawni no fewi jaltugol aduna suka tayyera gonnoɗo e dow moto mum Jakarta ko camion vidage noon douche woni camion ngaji vidoji douche ɗi ko kañum camion setan douche kañum ferimo accident o noon waɗi ko tolno station Elton mo Kaolack suka mayɗo he noon o wiyetano ko o yettete ko Diouf omo yarano duuɓi no gasi joyi ko ɗon e ɗon noon o hawri e ladiala goskiki noon nawama to morgue hôpital régional mo Cheikh Ibrahima Niass mo Kaolack ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen leydi Sénégal noon habbaroɗe équipe fugu koyguel leydi Sénégal en tawe sonare mawde no fewi ha tinti noon e capitaine équipe o hono Kalidou Koulibaly kañum woni capitaine équipe fugu koyguel saabu jaltugol aduna jinnaɗo makko gof kanko Kalidou Koulibaly ba makko no yalti aduna altine hanki o toon to leydi France
jaande weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine man fecca sunnare mum e musidɗo men mo keɗoɗen e kala saaha sowto mum e nder jaande he on wiyete biteɗo Kalidou Koulibaly jaltuɗo mo jinnaɗo mum jalti aduna eɗen pecca e makko sunare kay eɗen mbiyande Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal hadjan ha toon to Touba noon ko ceernajo goto jangguinowo Qouranul Karim to legal biyegal Tawfiq kañum tigui soppa jasiji o soppa jasiji noon gañima hen gañanɗe musse no fewi kay omo tawi oɗo saaha joni e juuɗe safraɓe tawi koye service d' urgence to hôpital Matlaboul Fawzeyni mo Touba omo tampi sanne ko gaynako goto noon kañum soppimo jasiji gaynako o noon ko jawdi muɗum tigui nanno woni beyi magum walla baali mum nanno tigui e nder mahadara makko kanko ceernajo to jangguinta ɗo ɗi bonni noon mahadara o no fewi caggal ɗum noon nde o ari o waɗi feere hawa nanggui hen dammuwol gotol o huumi on namdi gaynako o kay nde noddata joom dammirdi ara ɗon ɓe mbawa haadude yiire kadi guite mum bonande ɗe ko ɗon tigui wonti duko hakkude makko e gaynako on gaynako soppi dufti jaasi ko ɗon soppimo copanɗe musse no fewi plainte noon déposama hen kanko gaynako noon ko dogɗo e oɗo saaha joni omo yiile ha joni ko to ha joni tigui gendarmerie mo Aliya udditi hen enquête mum ha joni habruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Sénégal keɗoɗen altine hanki no gasa jeegoma lewru janvier 2026 tinama accident to natirde wuuro Linguére hay goto noon mayani hen kono kay waɗi fodde sappo e tato neɗɗo barmuɓe hen e nder ɓen sappo e tato hen joyno tampi sanne commune Kara mo hinde Cheikh Chérif ko kañum tigui jollunoɗo ummiɓe toon to Matam ene jaɓani Dakar ko on mini piste tigui waɗi drapé waɗi tigui yani hawo hippi mbiɗen waɗi fodde yimɓe sappo e tato barmuɓe hen e nder ɓen hen joyo ene tampi sanne ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen no mima toon to leydi Sénégal ko to leydi Guinée paaɗen altine hanki no gasa jeegoma lewru janvier 2026 décret présidentiel 6 femmes on décret noon ko hollirde kay wonde président leydi ndi hono Mamady Doumbia o nomi biteɗo Amadou Wuri Ba o waɗimo hoore jaggodde laamu ngu koko oɗo gouvernement noon woni gouvernement kay woni tigui premier gouvernement mo 5e république mo Amadou Wuri Ba ko kañum kadi wonno hoore jaggodde laamu transition ngu ko kanko kadi wonno tigui ko kanko kadi wonno directeur campagne général Mamady Doumbia ko kanko tigui noma e oɗo saaha kadi o wiya yo jokku golle makko to banggue so fati kay e gardigo gouvernement o yamirama kadi nde o tafata gouvernement woɗi tigui nde o suɓoto jaggodde kay ɓe o ɗamini gollodade oɗo nomination noon ene holir tigui wonde kay hoolare mawde no fewi cehilagal gongal hakkude makko kanko Amadou Wuri Ba hakkude makko e Mamady Doumbia ha joni ko kabaruji men ɗemgal Pulaar so nomimi to leydi Guinée koto Niger paaɗen poste de police mo Asamaka yanama altine hanki no gasi jeegoma lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e no gasi jeegom ko poste transit noon moɗanni yankoɓe hewɓe West africaine keewi kay rewde faade toon e leyɗele goɗɗe walla natude e leydi ndi ha tenti noon ɓen tawi ko waɗaɓe refule ummade toon to leydi Algérie e nder janngugu noon sappo ɗiɗo neɗɗo wasi hen pittali men e nder ɓen sappo ɗiɗo waraɓe hen sappo ko policier ji ɗiɗo heddiɓe noon koye wat boniɓe wannoɓe janngugu ko hen jeeya ɗiɗo ɓe ko hen jeeya ɓen wat boniɓe ɗon waɗɓe janngugu ɓe gaari koye auto ji kewɗi no fewi saabu kay ɓe gaari koye auto ji jeegom ɗe hinde pick-up ha mbi dak sagataɓe ko ɓen mbaɗi janngu men e oɗon poste habruji men ɗemgal Pulaar senno mima to leydi Niger koto leydi Mali paaɗen laamu leydi Mali yeddi ha soori ladde kay dow ɗemgal ministre mabɓe de l'économie et des finances wonde kay kabaru cariɗo e nder jandeli ha e yoga e réseaux sociaux ji kala wonde laamu ngu kay wonde kay état des alliances woni tigui alliance des états du Sahel woni fedde kay yarindirde leyɗele tati wonde leydi Burkina Faso leydi Mali e leydi Niger wonde kay ɓe jaltini haalis mabɓe kesso pula tawi ko on haalis mo felle leyɗele tati ndendi ɓe jeddi oɗon habaru ministre de l'économie ministre de l'économie et des finances yeddi on kabaru ha soori ladde o holli kay on haalis suwa yaltude hay fey durut kay ko fate tafgol oɗon haalis hay ɗum kay oɗo saaha joni suwa taw
sangue ɗum noon tengtin tan wonde oɗo kabaru cariɗo e nder réseau sociaux ji ha yoga jaydeli kala ko fenande hoɗere coyi omo eri noon dendagal médiaji ɗi kala nden dentoto kay tottirde kabaruji tawa ko kabaruji ɗi gonɗani ha joni ko leydi Mali kedone Moussa Alassane Diallo kañum woni ministre du commerce et du tourisme mo leydi Mali o ardima altine hankino gas jeegom lewru janvier cérémonie tawi ko lancement officiel ko fate puɗɗugol recensement industriel national woni ko ɓe mbiyata DNI tawi kadi ko beele beele kay eɓe mbaɗa beele kay ɓe mbadde junggo noon e fandu koye chambre de commerce et d'industrie de Mali woni CCIM yidde laamu ngu noon ko hesitinde e garditinde secteur ngaluji leydi ndi no ndisorino ha joni ko leydi Mali keddoɗen ɓoyata subgoji ko fate suɓade kay hoorejo gardotoɗo chambre de commerce et de l'industrie mo Mali woni gardotoɗo CCIM candidat ji ɗiɗon ko ɗiɗi e oɗo saaha joni ɓen goni tigui biteɗo Majum Simpara e biteɗo Haruna Kanté subgoji suɓiɗen noon subgoji ɗi noon tigui e oɗo saaha joni ɓuuri kay waɗede favori woni ɓuuri yakorede kay waɗede yakare ma heeb guel ɗon kawguel ko biteɗo Majum Sampare kono de ɗum saabu ɗum noon haɗani kay kanko ɗum de haɗani hono biteɗo kanko biteɗo Haruna Kanté ɗum addananimo hofde juuri kay omo jogui yakare kay omo jogui hoolare kanko ne ene wawi o heeɓa porgo ko fati ardade chambre de commerce di Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen jehen ha to région de Sikasso hono gouverneur amo région mo Sikasso o waɗi communiqué makko altine hanki nogas e jeegom lewru janvier andinde dendagal ɓesgu leydi ndi kala tawteɓe nder région de Sikasso mo Sikasso wonde kay dabeje kewde no fewi woni nayyi mabɓe gujjonoɗi kay tawi ko gonnode e juuɗe ruggiyankoɓe woni wiɓe tawi ko tettama tawi kadi ko fama tetti ɗeɗon kolce e juuɗe ɓen ruggiyankoɓe o holliri tigui ɗiɗon ɗeɗen kolce kay gartirama e oɗo saaha joni o erima noon dendagal ɓen joom nayyi ɓe kala kanko gouverneur diwan o biteɗo Marie Claire Dembélé o erima joom kolce ɗe kala joom nayyi ɗe nde garat tigui kollira wonde ko kañumen jeeyi ɗeɗon kolce ɗum noon ɓe gara koto direction régionale de production de l'industrie animale mo Sikasso délai mabɓe noon ko ɗo e tawi balɗe ɗiɗi woni 48 heures kala noon garowo kadi ya taw kayne jogui preuve labɗo ceera wonde ko kañum jeeyi ɗiɗon nayyi eɓe mbiya attention kono noon kadi kanko gouverneur o noon omo yetta omo jarna fama woni forces armées malienne e nde ɗo darde fayjinde kay heɓe mbawi tettude ɗiɗo nayyi e juuɗe ruggiyankoɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen état major général des armées mo leydi Mali ɓe kolliri altine hanki o nder communiqué mabɓe wonde kay ñande aletno gas joyi lewru janvier fama waɗi opération pattam leɓijo kay e nder on opération ɗo ɓe mbari terror ene hewɓe no fewi e nder fande joyla ɓe porti ɓe pirti noon base tawi ko base ha soodi ladde on base noon ko base terror enen taweteɗo e nder ladde mo Sousana to hirnangue joyla e to banggue sud ouest woni tigui banggue Worgo Ɓaɗo hirnangue Santiga ɓe keeɓi ɓe kolliri noon wonde ɓe mbari hen terroriste uji hewɓe no fewi hay sinno kay ɓe kalani bila holno foti kay ɓe mbari e ɓen wiyeteɓe terroriste en habaruji men demgal Pulaar kedde Afrique jaɓɓoɗen ko musidɗo men sehil men hono Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. Alassane Oumar Mbodj en calmitima Ghali Abou en calmini denndangal kettiyankoɓe Ayaw TV kawri men ɓuri tengtude e dogal Afrique ñalawma hande o poɗɗen toon ko leydi Ouganda toon de ene wayno hewti réseau sociaux ji ɗi hakkude tawata ko on chef armé kañum e lundiyanke Bobby Wine ɗo ko Mohosi Kenori Gaba ko ɓi gardiɗo hono leydi ndi woni Yoweri Museveni ɓe mbi wawi kadi wiide wonde kadi kala ko tumono e mum e fawno e mum e wonande kadi e yande kadi e joom suudu hono Bobby Wine ɗum noon Barbara taw ko quoi gula yi ene wande ko ɓuuri andirede hono taw ko inde Barbi lundiyanke e ɗum noon e waɗi kadi won dowde wonɗen gila kadi ko balɗe kewɗe no fewi caggal kay e ndewo kadi ɓewri e ngari ƴewde mo to galle makko taw kadi ko ɓen honiyankoɓe
mbi wonde ko o waɗi tan on joom suuɗo o wonɗen gueɗe ɗum ɗo kay ha wawi kadi kono entretien e nder hôpital ɗum ɗon opposition noon wawi kadi wiide wonde ɗum ɗo kam ko jaɓante kay e takkude neɗɗo e wawde kadi habde mum wonande kadi nde tawno wonde eɗen anda ko kamɓe goni e nder ganguinorde fodde duuɓi 50 ɗum noon taw ko laamu yomiri Museveni ɗum ɗon wonno ko ñande altinare nogas e jeegom lewru siilo ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom RDC Congo ene waɗi toon ko ma won joni lebbi sappo e ɗiɗi caggal kay crise aji goni toon ɗo wuuro Goma hani taw waɗi ko e nder groupe politico militaire wonande AFC M23 ene wonde ko aéroport goto international wonande professeur gonɗo to banggue rewo kiwu hayne to banggue worgo kiwu e nder banggue funnangue taw RDC e ɗum na hande koko udda ene wonde gueɗe multinde ene taw ko fate kono gueɗe battinde e taw waɗi ko e aade hane faggudu e rendo ɗum ɗo foof ene heewi toon no feewi toon to Rwanda ne ene wayno de toon ne guila nogas e jeegom lewru siilo ujunere nogas e joyyi wonande kadi janggoji goni toon so puɗɗirima wonande toon to wuuro Goma hakkude force armée taw ko RDC e FARDC e kadi e ɓen yaadi ɗumen tawra ko woro ko AFC M23 tawa ko Rwanda kadi caggal mum ko adi noon contrôle ene waɗe ko fate kadi ɗen balle cekkitiɗe wonande groupe politico militaire wonande wuuro ngo ene wonde capital o taw province banggue rewo kiwu kadi ɓattodiri e taw ko wuuro Rwanda taw ko noddirtewo Sayi ene wonde kadi waɗi toon taw gueɗe ko fate kono aadi ha faggudu kañum e won eɗen gueɗe foof ene tini oɗo saaha ene tampi no feewi ɗo ene wonde ko gardiɗo hono leydi tawro Congo Denis Sassou Nguesso ɗum nonde ene wayno e tarde kadi tawde ko sawdi makko ene wadde kadi ko ma mbaw kadi wadde jokkal ko wonno kadi ɗen tawde pot de vin e nder montata ko wawɗo kadi yaade toon fof e wonno kadi jokkodiral taw ko wawde waɗede taw ko permis pétrolier e wonno kono bayinago ngo ñande nogas jeegom lewru siilo ujunere nogas jeegom toon to also wonande kadi to ko autorité norvégienne haɓade ko fate kono criminalité faggudu hani e procureur taw ko on toppiti ko fate dossier bayino ko affaire jaggugol won taw ko corruption ɓurɗo wonde kadi taw ko grave ene wonde kadi e ɓen ɗiɗo taw ko jibinande norvégien e goto e goɗɗo taw kono filial jokkodir koye société taw ko pétrolier taw ko norvégien wonande kadi Petronor haali Abouba ko ɗum no tummuɗen hawri men e dogre Afrique e ñalawma ɗo taw wonno koye dande musidɗo mon Alassane Oumar Mbodj gorko mon sa doggo yo jaam jogomi jogomon. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabruji men e nder dogre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Abou Diaba Sow to Belel Gawɗi Wuro Nayyi ha to galle ceerno Dat to Ñabina ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mamma Sy e to galle ceerno Yaya Dia to Mbahe e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Iran puɗɗoɗen ONG biteɗo ONG Haranana ko ONG dariɗo kay ko fate haqqe innamade e nder leydi Iran ɓe koliri talata hande o no gasi jeeɗiɗi lewru janvier 2026 wonde kay koɓe puɗɗi limte hebde limore kay tawi ko labɓe ceere ko fate mayɓe waraɓe e nder seppoji bannoɗe e nder leydi Iran e ɗeɗo balɗe kay mayɓe ɓe jettima ujunnaje jeegom o neɗɗo eɓena jokki enquête mabɓe noon saabu kay hollirama ko wasi hen pittari men yettima sappo e jeeɗiɗo ujunere waraɓe e nder ɗiɗon seppoji koto leydi Espagne paɗen laamu leydi Espagne kolliri tigui woni koye keɓugal mawgal no fewi yidde ƴettude plan on plan noon ko windide ko wallude kay ɓeena tawi ko ɗanɗiyankoɓe ɓe keɓani kayitaji kay ha mbawa hebde kayitaji men woni ɓen wiyeteɓe sans papier ha mbawa hebde kayitaji ha no hannirta ni e nder oɗo opération noon eɓe ɗamini kay fodde 1.5 ujunere neɗɗo woni feccere million neɗɗo eɓe ɗaɓini winditade ɗumen kay ha mbawa hebde kayitaji men eno hannirta ni tawa kadi ko porte parole laamu ngu kañuma ɓayini on kabaru talata hande nogas jeeɗiɗi lewru janvier ɗum toɗɗoto noon ko ɓen arɓe nder leydi Espagne tawi kay ko
famdi kala mbaɗi lebbi joyi e ndera leydi he tawi kadi ko nadnoɓe e ndera leydi he ko adi kay 31 décembre 2025 ɓe pewnanano ɓe pewnane kayitaji noon ɓe mbawa gollade e nder dendagal secteur ɗe ɓe jiiɗi ley kala e nder jokli leydi he kala ha joni kabaruji men jolamdal ɓeeri koto Corée du Nord paaɗen laamu Corée du Nord ɓe mbaɗinoɓe kewatde kala saaha so aynade missile ɓe gaynima kadi missile mo hinde balastique e nder mer maayo ngo Japon ɗum ko talata hande no gasi jeeɗiɗi lewru janvier 2026 missile o ɗon komo hinde balastique missile balistique honono holir kay laamu Corée du Sud koto leydi Russie paaɗen le chef d' état major woni mawɗo konu mo leydi Russie o waɗi visite makko kay taw ko visite koninkoɓe makko tawteɓe e nder funnague leydi Ukraine ko ministre de la défense noon mo leydi Russie ko kañum ɓayyini oɗo kabaru talata hande no gasi jeeɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e no gasi jeegoma koto leydi France uddirtena kabaruji men député ji leydi France ɓe jakka leydi France ɓe voti kuulal woni loi on loi noon ko hadde kala sukaɓe yaroɓe kay sukaɓe ɓe keɓani duuɓi sappo joyi waɗede interdit hutorede kala ko fati réseau sociaux ji ɗum ko altine hankino gas jeegom janvier nden tigui ɓe voti oɗo loi tawi ko yidde rende sukaɓe ɓe kay yidde ɓe sukaɓe ɓe kay ɓe mbawa tigui rentede ɗiɗo réseau ji ɓe mbomade ɗiɗo réseau ji sociaux ji kuulal ngal noon waɗete tigui fuɗɗoto ko ñande ko fuɗɗoto koye lewru septembre 2026 e nder suudu saɗi jooɗi noon ndu noon ɓen temedere sappo e jeegomo député ɓena voti tigui ko ne jaadi hen ko député ji nogas e tatto tan ɓen tigui mbi jaadani hen on paami tigui ko wiɓe ne jaadi hen ɓe tigui daari to pucci dogata musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e so tawi ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosojo ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo dongre Afrique ko Alassane Oumar Mbo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on